meden nana to fulbe e mbiya holko neddo eyi neddo ko tagore ne kulle keddiɗe ni fof ko kullel ƴoƴngel ngel Allah teddiniri ɗemngal teddiniri ɗum annore teddiniri ɗum ƴoƴre ɗum woni ko mbiyata ko hakkille eyi ɗeɗo tati so ndende neɗɗo ko nden wiyete neɗɗo neɗɗo noon e neɗɗagal kadi ko hunde wonde kono neɗɗo kam ko kullel ƴoƴngel ɓurgel kulle keddiɗe ɗe ƴoƴde ko ɗum wi neɗɗo ila neɗɗo e neɗɗagal ne serti eyi neɗɗo e neɗɗagal ne serti sabu wonko wi neɗɗo kono noon tagore nde hoore mum wiyete e Pulaar ko neɗɗo eywa neɗɗo noon ha wona neɗɗanke walla omo jogui neɗɗagu ɗum kadi ko hunde wonde ko ɗum waɗi noon sa wi neɗɗo tan kaari ko neɗɗo wonko wiya ko jiida e tagore nde tan ɓolde ene woodi eyyi ko ɗum wiyete mais joni holko wi neɗɗo kadi ko a haali ɗo no mais mbiɗa yiiɗi kadi deftiɗɗa hen holko wi neɗɗo eyyi wi neɗɗo fulɓe jeddodiri hen wono wiɓe neɗɗo wi neɗɗo kono jogui ƴoyre wawde neɗde kulle keddiɗe ɗe ko nehɗo ko neɗɗo eyyi ne'owo nehew eyyi ne'owo kanko hokka ñiiwa e mawnude omo wawi neɗde ɗum ha waɗɗe tawa tuuɗata ko rimda hen kaake mbarode e bonde omo wawi neɗde ɗum dasi e bolle e baaji leydi ɗiɗi jiiɗa omo wawi neɗde ɗum ɗum noon Allah rokkimo ƴoyre nde wonno Allah teddinirimo ƴoyre wawde marde kulle keddiɗe ɗe nde wonno nde Allah tagui neɗɗo nde o wi komi teddini ɓi adama teddungal ngal ne wona hay hunde wona omo jogui cegueneji omo ŋacca wona omo jogui ñiiƴe bonɗe ceelseele omo songira wona omo jogui guiyana sangalde ni omo yuwira ala ɓandu makko fof nani ɗaati cegueneji makko mbawa hay ŋaccude kono noon omo foola ko heddi ko foof machallah ko ɗum noon addi wiyeede ko neɗɗo ɗum noon to banggal wawde neɗde ko heddi ko hokkede ƴoyre wawde neɗde ko heddi ko fulɓe woɓɓe mbi ko needi ndi machallah ko neɗɗo ko neɗɗo eyyi neɗɗo noon ɓe mbi ko ɗum addini nde wonno ɓiɗɗo aɗa to neede ɗum ko yummum wiya neho am ɗum woni nehne am nehneho ɗum woni nehowomi eyyi ɗum noon needi ndi addani nene wiyeede nene saabu kanko o ne an kanko kadi jogui ko neeni ko soko kosam nde wonno ɓiɗɗo nde ari nde ari kone yooɓi ko ñamata ko ko wurata ko haade mum hebde ñiiƴe wawa ƴakkude ɗum noon o jogui ko neeni ko woni kosam ɗum noon wiya nene eyyi ɗum addi needi ndi woɓɓe ɓe mbi ala wona noon wi neɗɗo ko hakkille o sone ɗon hakkille o sone e nder tagore he ko ɗo o wiyete neɗɗo ɗum noon soɓe gari eywa andirte neɗɗo ko hakkille mum hakkille o noon ko ma jarriboɗamo o wawa feñde so wona e gueɗe ɗiɗi konngol makko walla gollal makko o haala konngol ngol iide ngol naata e noppi yimɓe ngol naata e ngani ngol deeƴa toon yimɓe ɓe mbiya o de ko neɗɗo walla o gollal ngal hawrana rendo ɓe mbiya kaari de ko neɗɗo ɗum noon ɓe mbi ine ɗo ko tijja e makko ƴoyre nde ene ɗo ɗum woni ine ɗo wiya neɗɗo ɓe mbi so ala ɗon ɓe mbiya wonani ɗo wiye wona neɗɗo o wona neɗɗo eyyi wonani ɗo c'est vrai ko yimɓe ɗaminino e makko ko wonani ɗon ɗum noon so wonani ɗon wiya wona neɗɗo eyi fulɓe ɓe ko ɗo jeddodiri e inde ko woni neɗɗo machallah e min joni ha inde nde batolum inde ɗe fof no inde kewɗen mbawi yaltude hen ne woodi de mais batolum wiyama neɗɗo inde mum ɓamara wiya neɗɗo alors que inde wonde ne wawi okkede eyyi aɗa andi ko aade wiyete aade ɗum woni tagore nde tan ɓolde ko aade aɗa jogui hakkille ala hakkille fof ko aade sa wi kaari ko aade ko tagore nde saabu ko ɓi adama woni tagore adinde e neɗɗankoɓe nden noon Allah wi teddini adama e ko iwe mum ngal teddungal noon woni ngal mbimami e ƴoyre annore e wawde haalde woni ɗemgal ƴoyre
annore e andude ɗemgal mum e andude ɗemgal mum